de fusco normal. Ko waɗete kon ka valuetiser ma ngal heewa tefsa si ɓe waɗi joni 50 complet pièce oye nder hoy koye fof no duwa waɗlinede complet yaare complet va mawɗo e tapi e tiggaji e fof no duwa waɗede ka valisoire ma ko sodoyta kon faɗe start ɗa duwa jonnorde ɗum goreɓe ma ɓe yaho ɓen Dubai an mine iraalima ɗum ɗo kono ala faamode nen ɗum ɗo gaɗoma Dubai sa an aɗa on kay sodoyde ka goreɓe ma ɓe soodi ton kede ko tampuɗo ɓo ma jombude nene innaga forcé ko ma soode Dubai ma on 10 millions nene ɗum noon tuuɗi a kuñume yennaki a firtaki an hiɗa soki an mi anda holno faaliraɗa fi yo sagataɗo an aɗon kay itti ndewo mbuuɗi ɗa andani hoore ma mo joyti joni mi nani waɗa série jiyandi goto kala heɓay complet par ce que ko noon min wowiri ka groupe wan on noon waɗon complet jimi min mi sangoto laabi tati ande hono waɗani on mbiɗe paɗɗe wana noon sakko wana complet kala e ko yanata an anda ono waɗi ene an anda ono waɗi moye ono andi ko faala o yiyama o tawa hiɗe kono hene ma jooɗi heɓuma joni on hannena kon ɗum faala kono mi faala ko ya lanɗo woodi ma service o junnama 60 millions ha kono wonɗama ɗude kede ko wudere mi yeeso ma o junnama 60 millions yahe mati jappoto gani nen 60 millions ɗon jeyɗita wala noon ka 60 millions kede ɗum ko mbuuɗi e haɓede makko moyen nan 60 millions si tawi woni a landaki mo ɗin ɗo an a wawi yurminde ɗum ɗeɗo winonoɗa ko yasa to sornaylan otowa a hejjiti na babi makko kunki kala hakka ɗum na ɗum salino wona yeyka si tawi ko min jooɗi heɓuma har ko min jooɗi heɓuma yaɓaganima hay fi ɗum ɗo on mi wawi ko kadi huɗen ɗo si aɗata embo si aɗanta ɗin 60 millions si waɗi ceeɗen ɗo si allahu o newni jaɓi ɗin ɗi waloto ɗo si dewgal ngal huɓi min ɗon minen Djonni Allah la kama ka Djonni ko mini matta amado pateva ye moyi di mabi inni ko ya ilumo ala mela no jiwola mi do no o melu na ko mi subino mi da kano go sina be campo kilo eri de mo le do para mo o melu ke ko campo ko mi subino kilo eri de mo ena mi se la tramo Dengan orang biar nolari. Mudah. Saya juga pakai music. Ini nak wangi mata dia betul tu. The music bolong hari ni ini Ini yang gaya mana? Tapi main apa nama? Ada ini buat belum. Yang basis ke play. Reflection. Reflection. Kenapa buat tanya music pun? Apa? Ini awal cuma santai. Je sais pas santé. C'est pas santé obligatoirement. Moi je ne sais pas santé. Djonni, ini music quand même. Sini na sini. Orang lihat jadi tolong ini. Sini mah. Sini mah.
Media. And so much. Yeah. Tangan gulung kan. Tangan udah gulung. Ayo. Lihat dengan alhamdulillah baik berkurang. Apa ya tu dah lah. Anda cek kita. Saya nyala deh, tu ini tidak. Kemarin ini jauh, jauh bandar aja. Mana ni mesti kau bayar deh kau. Enggak ada. Udah. Udah. Udah report dah. Có ta nói việc vui ngon về nhà mà sệt. Nên cái áo vào đến nhà mình. Tenang dulu boleh beda kak. Tenang dulu boleh. Anda dan batagaro ya anda yang terus. Hari itu dah lama deh. Yang ini no. Ujung kita. Kalau yang lahir. Allah beneran mak celat, mana jual itu mau celat mak kau kan? En boleh nanya balik Korea lebih. Ha. Bumia mak, bumau, keluar dari nabe Korea mana kau? Wadi, babin. Wadi, bilang billah والناس بتاعتي كيف وضوا wadi هذا الليلة وقال لي لما بينجي. wadi. Kolo jaka. Wadi wadi loja. Safe. Bakan ko wadi loja. Jauh di makoni dudi ha min tiki ne ala famu de ko tu ngomani jauh ni dudi. Babe hono kada setil Allah. Asuko de ka wadi. Loja. Rabin ko wadi loja akela sudu go loja yaw tela. Ai fusi wada loja. Imo sanzi mira otoje tunge motoje. Min ba makko mi do seppude. Ko dum sape hala ne ko nunga soda na ngosho. Wallahi. Babin. Na hande mi andi. Mai na ya. Babin. Hey fus. Babin. Na hande mi andi on. Anfari. Min si loja an amma pinala.
kinna suko do ngalandela sele loja don handi loja mo yayi bende loja ni yayi tawsi o dum do be wono kada ke fi alo yinde la redu loja o saido ni hara sayi mo tunga ngalda sayi loja o saido ngalda kono wadi o bulu ni ke ngodo si bi jawdi bulu no loja non mi wawlani mo safe ko bengu ma tuwata wonde takko ma siga sa heedi siga din piiji do jono woni yeddi mo siga ndi jawdi do yeddi loja e fus heba mo safe heba jawdi hara a wonda e bengu mo yangududa o hara ko on don burata ma dankal ko hebi do jawdi ndi haray no man hinni woto hongito kala ko Allah wadi no hani akke fi Allah gondita go sene loja mayin babin bayanu habbiyen don ngani fere konko ko fana do watta mayin babin tawsi loja tawsi mo dum tawsi mo loja be mayin fi Allah no yimbe no dare mayin naten ko puriyan ko sadaka ani mi yidita Djonni kadi fi Allah akke fi Allah baya na hande ara sa yi loja tu ngaldinte fi wondu ça fait annora makko nafus annora makko sanzi annora makko wayliki awa mi fami Djonni mo ala no la ngara hande ko am bengu makko woni takko en famu dirino babin en famu dir are may Djonni timo la ilaha muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam are men nene fattega nene battega min mi sikkuno koye ñalande danere mi heɓuma joɗa kata nene jaka ko tuundi lootiɗa hay sa ndaraɓe mariage ma no lutti 2 jours tawata ko ɗon moodi ma watta accident heɓa kadi accident grave kadi kono jomum mi sikkuno no labiraɗa non ko noon malli patance jaka hay hunde jako mere jako hendu orro mi ñartallam hayke hunde si wona ɗum siko heɓugol tari komin joni ko accata accandu suudu labandu ɗo yo non moɓo non jooɗima hen fu orro min mi sikkuno ɗam arsike ko wonduɗa e mum ha iwandema ko iwɗa seeduɗen toon ha mi ari mi tawmaɗo ha joni ko on arsike continue ñeen akken lande on hunde wotere iɗon anduno loja waɗa accident goɗɗo no anda ɗum awa accireno on anda mi anda ko iwri ka Allah on jogitoto ɗum noon mi jogito ɗum noon ko iwri ka Allah kono ko tawdema hara arsike ma on laaɓa ila kata trop satano ko wattano accident ko fatti jango woni ma jasama katami wonde mi itti on fuuta on hayi on jooɗike ɗo ko ni wa hay ko arno ɗon ɗo ko ni wawno ɗon nene nayi on wuccu ko ni wawno ɗon hande sa jaɓay on andi kono min komi woni ɗon ila wondini ne stress di ka hoore an oton ɓeydanan fi Allah ɓay mi andi onon ko gañoɓe an na on giɗoɓe an na ɗum gina min ala no mi wonira giɗo ma mi wonta giɗo ma a darike a perdinila programme o fof a jiiɗitila ɗo noon ka ɗum ɗo min kon wallaylan wallollan no dikkira ha na yon arɗo jooɗagol ɗo mermalam ɓeydetalam fi Allah warollan ha hewtari komi na yon faani komi won docteur o mi yahay mi ñawdamo mi yahay mi ñawdamo min hay so ñawdatama o haalanelan haalaji ko weltinta mi haalanana haalaji welɗi a arsitaka so aade jokkataɗo onon mi arti dal gerde fotuɗo kawani fi Allah so tawi waraɗa arsikano wattayno ɓete ha mariage on hara naati par ce que andina mari Allah jentolam na bappa makko arta ɗo daro fi ngal dewgal na babin makko na birojo makko na hay goto arata ɗo hande kay daro fi yo dewgal ngal laata so tawi no ɗa arsi kano wawatano wonde kam waɗayno accident hakkude 2 jours o ganda goɗɗo no heɓa ɗo kay yawgol leyɗe dimbine ñande aniɗo on yaha maayoya leydi araw oɗo kono jala bone
hakkunde min Allah hunde kono jala ono nene billa ko watton ko moƴƴa hakkunde min Allah ko watton ko moƴƴa son daari le on miijitike on daari on tawa ni ko arnoɗon ni hat mani fotay on haccene ni golle min wona jandu kiyanki menen men taw jandu menen hiwndi fof ko aɗen ɓe jandu faami menen kam e woni seeɗa wo min janɗa e woni men wu aw joni accire ni haala ha on andi ko honi mariya andi ko honi yiltito e lootoɗa tawata hara wa joni hay ala lootade longa to ɗum woni ɗakkata to immi yaha mi al inana ehere billa so mi daari on ni hakkunde min Allah mi anda kala ko min tere ko yaɓantona min astafirullah min ban ko bande ton ko ara e haranani kani haala gon ɗo joni haala inno miɗo yenni aray ko bukki woni ga boro si goɗɗo lootota ko longa ko juulata waɗu to e leer hakkunde mi Allah haaju makko gasata kaw yaari woray ko sonja modi yamde fiyaani ɗum ɗo ko La ilaha illallah. Ini bikin. Ridho dulu tadi. Anak lain buat. Ridho dulu heta. Ini ridho anak. Nah. Terus. Nah. Tuhun wadi. Tuhun wadi. Tuhun wadi. Tuhun wadi. Wa mẹ bài hát sẽ là làm sẽ bị làm trong lòng của cô mình. Hát của cô mình yêu của mình chạy như là một chung. Cô không có được tin để làm lấy đi. Để xem lối tới trong ban. Không làm rồi là nó cắt. Gót của nó hai mình dùng của nó. May Allah yêu tìm đi đi là một hai lần nữa. Yang lah haun di masalah. Jadi nongon tiba-tiba. Nak kata lah. Fakar ilmu aku. Ada kan? Ada di mana? Bukan ini. Halo? Alhamdulillah, non leto.